ورتل القرآن ترتيلا te janga qur'ana e deggodiral sesa taw ina labti en gadoraji fadde yimɓe ɓe cuwa arde no kamɓe ɓuri arɓe ɓe wadde fayida ni gadori ɗen ko yimɓe fof arɓe fuɗɗoɗen kala garɗo jokko tawa en hen wayata fuɗɗoɗen golle so weeli Allah beele ma en gasnu e sahade jiɗɗen gasnude nde saabu kotol ɗum kadi ne waɗi loloji bonni ɗum noon woni fof yo jooɗo ɗo foti to jooɗade wiya bisimilla mum puɗɗoɗen beele ɓe arɓe ɓe ma wood kam ko ndeɗen mbaɗa ala fof ko wawano ɗum falade kono Allah waɗi kala ko falata ɗum fof kadi ɗum falade ha en mbami joɗade ɗo en jettiri ɗum Allah en jetti Allah kadi enen fof e notitade men wadde e dañde men malal e ɓural notitade e ñalawma alqouranil karim kono kadi jetten Allah e notitade e ñalawma Pulaar tawa kadi ko Allah renditi en e ngolɗoniñol hay gote emen suɓaki jettinen ɗum Allah jetten Allah kadi jettenen Allah gonɗo sababu ha kawnuɗen ɗo o woni baɗɗe nde ko deftere taw o waɗi koko leñol ngol fof fotno darade waɗa sagata goto so darima waɗa ko famɗi fof kam ma yimɓe teɗɗo hayso tikiɗo goto mbiɗumen a jarama oɗo tikiɗo ngarɗen wiide ko Ceerno Abuu Sih ɗum ko gollini ɗum ɗum woni sababu a woni ummiɓe ha ɗo leydi Mauritanie sabu hoorejo fedde ɓamtore Pulaar leydi Mauritanie omoni ɗo jooɗi Bocar Oumar Ba sa darima yimɓeɓe jiima omo ardi e sete timmuɗo ene gasa so ƴettini konngol o waɗa présenté sete o fof e mbawi huftidini gardiɗo ARP tabital Pulaar fari silaka nanɗo ɓeɗo fof mbi ɓe golle ko golle ɓeɗen ponno wadde so ɓiɗɗa men waɗi ko minen mbaɗi min gara mawdide ɗum eccinande ɗumen ko golle ɗe fari silaka min mbima bisire hokkoɓe men nanɗo fedde rabit ɓe ganduɗa nde ko ceerno madani Muntaga Amadou e o saaha omone jillu e Fouta o neliɗo nelade makko e gardugol ceerno Yaya Bolol Ñam en mbi ceerno Mouhamadou Saliou Ba ceerno Chérif sino fonno woni ɗo ceerno Amadou Thiam nanɗo ɓeɗo fof nanɗo e dow inde makko eɗen puɗɗo golle ɗe kaalen tikkude ndine yarata ni kono en mbawa fuɗɗade tan en jettani ardiɓe oɗo galle wiyete ko centre Amadou Malick Gaye no gasi jeetati lewru maayi ndu hawruno ene jam 1989 hitande fof no waɗane ɗo deftere alqouranil karim ɗum ɗo fof sa yii weeɓani en ha mbawde ɗum wadde ko jeeyi ɗum ko Amadou Malick Gaye kadi ɓe wondiɓe mum garduno ɗum wawtan gardirɗen ɗum gonɗami aran ngam uddinde golle ko mbawde waɗede udditolade duwaw ene moƴƴi hen ɓe tawno koye jiyaɓe en jeeyaɓe jiyaɓe koko jeeyaɓe jeyɗe en o ene moƴƴi mbaynoten mo ñagoten mo timmal moƴƴat en defe hen gotemeɗe fof yo yardino Allah ene astahfirullah wonde laabi tati jangguel fatiha lawol gotol faweten ɓulawuɗu rabbil falak ɓulawuɗu rabbil nas juulina alayhi salatu wasallam e kala konngol ngol juulinɗen ɓen hen andede ñagal Allah ɗeɗo golle ɗeɗo jonde nde jooɗiɗen yo Allah hokku en hen ballal haa jetten ɗum jitten yettade ɗo ñagoɗen hen kadi ballal jomɗo subhanahu wa taala waɗa hen barke kala ko dañaɗo kala ko andaɗo kala ko yiyaɗo Allah roofa hen ganda barke ñagoɗen hen ɗum kono kadi gandi yoroɗen hen wiyaɓe musidɓe men koreji men bandiraɓe men
hohoɓe ganduɗa kañumen garino en ɗiɗe ɗiŋiraɓe puɗɗima dañde joni noon faraysinaɓe ɓe ɓe paɗi ɗemgal mabɓe waɗama hen firama defte kewɗe rutti kadi mbaɗani ɗum son uji ɗam kiram jaggimi min nene ha pellitmi han kadi woppude defte bindannomi ɗe fof parumi firo Qur'ana o mi windi ma wonde sappo e tati deftere alsaabu mi windi defte celluka wiyete defte initiation pour janggude ɗemgal Pulaar e defte celluka grand-mère Pulaar fulfulde mi windi defte histoire mi windi defte tarikh diineji l'islam ko wiyete annabi ɓaleejo mi windi deftere ko wiyete gila dawade tarikh ɗum ɗo ene gila antiquité ha ɗum ɗo ene joni ɗum ɗo wiyete ko woni ko ɓuuri mi windude defte message mo mbajoromiɓe ko yooɓe tinno ɓe ɓuura janggude hettade gandal e janggude gandal kadi ɓe ƴaɓɓa ɗum e yimɓe anduɓe meɗen ɓe tawnoɗen hanki ɓe janganoɗen ha mbawɗen rende diine men e moftude diine men kadi ɓe jiiɗe jangde ɓe teddina ɗemgal mabɓe ɓe jangga e ɗemgal mabɓe kadi ɓe ɓuurata yawde famde ɓe ndeno wonko wiyete hiiñoji ene kesi ene gaari hiiñoji ko wiyete étude critique ko jomumen ene gaari ene woodi ɗum ma yimɓe ndeno ɗum sibo waɗoɓe ɗum ɓe ko haɓotoɓe diine l'islam ko yiɗɓe bonnude Qur'ana ko yiɗɓe bonnude diine l'islam wadde noon alay saago yimɓe ndeno ɓe toon sukaɓe ɓe mbaɗa feere ɓe mbaɗa encadré koye mabɓe ɓe dutto e duɗe men ɗe e seereɓe men jangguinoɓe ɓe jangga e ɗende mabɓe ɓeydo famde ɓe goppa ko wiyete étude critique religieuse ko ɗum moƴƴani caɗele kam gasara caɗele kam kala bindowo ene jogui caɗele meɗen ɓurɗe mawnude foof kam nder defte bindede fof ne mbaɗi caɗele kono ndeɗo caɗele windude ɗum caɗele muɗum ko holno mbawɗa firdude ha moƴƴana yimɓeɓe fewana yimɓeɓe ko ɗum woni caɗele gadiɗe ɗe tawno piranta ko yimɓe anduɓe leñol gandugol bawgol Pulaar bawgol arabe bawgol diine ɓoygol firanede koko ɓooyi firanede guila diine l'islam naati Fuuta tan jangate koye Pulaar famate koye Pulaar koko facceren firtire wadde holko mbawɗa addandeɓe ha ɓe mbatta hen hakkillaji ɓe mbasa ɗum ninde ɗum ko caɗele wonno Allah rokki men en mbaɗi ɗum ha en dañi ɗum o addi wonde omo jangguina nanɗe anglais beel yo nan Pulaar won do you speak Pulaar o addi wonde o wi jangguɓe français tawa mbawa Pulaar omo jangguina ɗumen Pulaar woni mon guide Pulaar o addi wonde woni hadis nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam hadis aji capannayyi so neɗɗo wawi ɗum golli ɗum woni malaɗo e ngol lawol bandiraɓe nde wuti e maayo gandal nde o suppiti e yo woni ɗen ɗo defteɗe ceerno hamme holli ɗo o addi hawa addani en celluka Pulaar fulfulde ngol lawol nde o suppiti o addani ɓaleeji o addani ciɗe o addani gicce ɗum ɗo ko Abou joɓen ɓuri en andude ɗum o addani daneji o addi ko daneji o addi dane o ɓurgo mawnude e daneji walla tawi e ɗum so tawde koye maayo ko noon paamirten so tawino koye gueeƴi mbiyeten ko balen o addi huuɗ o addi deftere mawde o wi leñol men gandirɗen ko diine l'islam en gandira ko diineji keddiɗi ɗi guila islam ay jarɗen ha domɗiɗen jarnuɗen hoddiɗi ko ɗum waɗi o addi deftere nde o firti ɗum e ɗemgal Pulaar ha gasi e dumunna mo ganduɗa o mayinde hitande ujunere Allah ujunnaji ɗe sappo e jeeɗiɗi 2017 ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi 2019 sa ƴeewi ko duuɓi ɗiɗi e seeɗa ko heen o windi ɗum min komi seeɗa e geɗe kewɗe ko adinde amin binda rabita ceerno maɗali yamirino yomin bindu deftere mawni men nani jinnaɗo men ceerno Yahya Bolol nden deftere ceerno hamme en docteur Mamadou Alassane Ba ɓe fone tawa ɓe mbi soni winde yo waɗe e hello woto ngo waɗe Pulaar waɗe transcription no jangguirte e Pulaar fuɗɗo waɗede firo Pulaar koye ngon lelgo min pecci min mbaɗi hisbaji joyi woodi gaynuɓe woodi ɓe gaynani ndeke oɗo mawɗo ceerno Yaya nana nuɗɗini ene lobbini ene winda ha jofni deftere nde nden ɗon nanɗon yalla yo moƴƴere ceerno Yahya ceerno Abou Sih ene fonno wadde anani kaamil kaalowo ganda a fawat puɗol ma tan haala a fawat tan haala
ene waɗi ɗemɗe keewɗe arabe en e ɗemɗe anglais en français en e fof woodi ɗe o haaldi heen o woni e windude walla o woni haalde omo firta ngam ɗum waɗe amin taw minen min puɗɗimo ɗen ɗo golle ɗe gasi oyo nde eɓɓore woodi no wayi o watti ko haalanno ko e bindi ɗum woni nde ɗo deftere aɗa so neɗɗo haali hunde binda ɗum han weeɓasi muɗum e on saaha omo disnodira e kala anduɓe o adi holɗum ɗum ko ceerno men khalifa men ceerno madani muntaka yallah ɓoynimo e jeese men e raɓɓiɗinade deftere nde o firi ɗum wona tafsiru woni facciro kono kone firo ko ƴeewde kelme ɗe jumla walla phrase o ƴeewa walla par aya oɗo ko firtata ko fof o addanma holko ɗum rondi Pulaar noon wonno ko ɗemngal galɗungal ene woɗɗitoyi e arab no feewi kono bandiraɓe ganden qur'ana woni mu'jiza mo Allah rokki sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko kaawis ndeke noon kala ɗemngal ene waawi firtude kono sa firti anndu waawa wonde 100% temedere e nder temedere so woni tan firti ko nden hawlaki qur'ana cimoje ɗe ko kaawis cimoje 114 ko jaami o ko inde Allah heɓi nangi ɗo sa ƴeewi simore fof ayeji gonɗe hen ɗe ayeji qur'ana ndendina konnguɗi ɗi ndendina alifaji qur'ana bawuji qur'ana tawuji muɗum sa'uji jimuji ha'uji gueɗel hen fof ko kaawi so woni ɗon qur'ana ko kalamun qadimun la yumallu sana'uhu tanazzaha an fi'lin wa qawlin wa niyyati ko haala cenika to bange bindol ngol e haalaka ko haala joomiraɗo e ɗum ɗon noon e raɓɓiɗinade anduɓe heewɓe pirti qur'ana adi fof wiyeede pirti qur'ana e ɗemgal mumen ko farisiyankoɓe woni iran naɓe ene eɗen gandi koɓe darɓe to bange diine hay so ɓe jogii woni miijoji lundiɗi caggal ɗum ɗemde Europe kewɗe hen firtama adi firtede koye latin ɗemɗe goɗɗe Europe ƴettiti firo qur'ana e latin batti ɗumen e ɗemɗe mumen so tawi ceerno hamme siwanama kaasa yari hen gooɓe ɗiɗi ɓeydi hen ndiyam tottami minne mi yara hen gooɓe ɗiɗi mi ɓeyda hen ndiyam minne mi yara noon so ɓooyi battintoɗo ko heɓata ko koko sallitto haydara safata walla ƴoogirde nde ko qur'ana Allah haali ɗum koye ɗemgal arab ɗum ɗon hokki ɗemgal ngal ɓural to on bange jogi yimɓe ɗiɗo ɓe min jettirta Allah hannde e nder jayniyankagal Sénégal soɓe keedani yeeso ɓe keedani caggal ñeeñal maɓɓe e gandal maɓɓe foddeji maɓɓe woni Ousmane Makkali oɗo mo Dunguwal Fa e Hamme Amadou Ly oɗo mo Mboyo eɗen jetta Ibrahima Ly wallidi men waɓen Hammadou Ali Thiamine ko nandi hen mi fottade neɗɗo wiye nguuɗo goomu mataw ko temedere neɗɗo woni hen walla ɓe jogui milliard walla ɓe jogui ha sabba nangam o ala ko anduɓe gardi min jaɓi wonde human binneɓe min keedi caggal mabɓe ɓe jaɓi wonde miñiraɓe minen goni min goni mawniraɓe ñalawma min denta min gona guiƴiraɓe min piji min janodira so tawi gandal yonti min dokkaɓe fodde mabɓe so manggu yonti ɓe dokka men manggu ko ni min guurdi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe en jarnima fedde ɓamtare Pulaar mo tan e tabital Pulaagu ɗo e Sénégal e kisal deyirde Pulaagu e dendagal pelle garɗe ɗo ɗe mi haalta hami gayna mi jarnaki jayndiyankoɓe wonɓe ɗo ɓe presque médiaji garɗe ɗo ɗi en jettiɓe no feewi en jarnimaɓe no feewi saabu ɓe cuɓɓima hande no wayi fadde jillu bawɗo leydi ndi médiaji kewɗi e yiɓe dañde hunde fof moɓe mi jeeyi ha laaɓi so tawi woodi ɓoccitiɓe maɓɓe gari ha jettima ɗo en jettat Allah jettima no feewi bandiraɓe min jettio min jarnima on oɗon mbawno wiide oɗon jogui haajuji ko wona ɗo ɗiɗo haajuji mbason arde wiide ko sukaɓe togosɓe no Hamme Amadou wi nane ni amin jetta Allah e nelaɗo mum amin jetta on
application kono kadi midi ko gooto jarlitii jamma e ñalawma so gasnii golle mum jokko e golle ɗe waɗanii ɗum application ngannduɗaa fulɗo weeɓe gasnii juuse am o gasnii juuse dabara o jooni ene wayno nana yaaɓa geɗe goɗɗe ɗe hay so tawii kala ko faati e karallaagal o waɗi ɗum koye dow yarditaare e wellitaare e weytaare omon ɗo umbinoo son ko kanko jooni waɗata en présenté to baŋnge application ŋaaji ɗi hello youtube ngo e kala ko faati e karallaagal kesal ngal e hojomaaji 15 minutes so weli Allah Hammad Kane bisimillah. Assalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal yettudaade julde nulaaɓe Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam walɓeede yurmeede makko kadi hisnam so ɗum ɓenni banndiraaɓe mi salmini mon juuri mon no tawi ƴettel mum salmini on salminaama islam woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yo jam e kisal Allah duumu e mooɗon donc wonani en weltaare no feewi e tawtoreede oɗo hene ñalawma tedduɗo e ndeer ñalawmaaji sabu ko ñalawma alqur'ani kadi alqur'ani kerime teddi ɗum noon teddini oɗo hene ñalawma kadi eɗen calmina jinnaaɓe meeɗen tawtoɗen ɗo hen waɗanaaɓe hande tawtoɗaɓe ɗo kadi so tawi en jiwi ɗum ɗo caggal Allah nulaaɗo muɗum ko jinnaaɓe meeɗen ɓe detti ɓe jaarni kadi en duurnooɓe mbiɗa ñaago aussi ɗo toon jinnaaɓe jogimraɓe ɓe donc so ɗum ɓenni kadi ko yeddude neɗɗo keeriɗo fewde e Ceerno Abuu Sih ko neɗɗo moƴƴo mi waawɗaade présentation o taw mi artaani seeɗa e ganndudal jokkodiral hakkude men heewi ɗo namdani mbiyami an wadduma e Ceerno Abuu Sih hol jokkodirɗon jabuulam ko Allah tan waddimi alaa neɗɗo goɗɗo waawide ko kaari walla kaari jokkodiri e Ceerno Abuu ko Allah tan jokkodirmi hannde duuɓi jeegom eɗen mbawi wiide komin jokkodiri ko hanki min meeɗa yidir meeɗa yidir koye no tubankore en ni c'est dans le monde virtuel ko internet tan min kaldanoo téléphonage adi ko e mail par mail min bindirtuno caggal ɗum whatsapp ari min batti jokkodirde whatsapp e haa oɗo sahaa jooni eɗa fikkinaa tan on to rewɗa e makko haa yetti ɗo hen eno gila mon gil Pulaar 18 Pulaar e 6 o haa hannde Allah waɗi o yaltiri deftere Quraan kadi o firi ɗum kadi min jokkodiri hen mbaynoɗen ɗum to mbaadi karallaagal desal mbaɗen ɗum no chaine YouTube eɗen mbaɗa des vidéo montage mbawi garoy hen caggal ɗum mbaɗen application aji ngam yimɓeɓe mbawa naftorade wonen ɗo ɓe cagganiɓe keɓade deftere nde ɗum noon ko mbasen gaddude joni présenté ɗo henna ko chaine YouTube o chaine YouTube o so tawi a yiɗi YouTube a windi Abou Sih mo addane channel o chaine YouTube o ko ayi fof wat abonné e chaine o ngam mbawa heɓde vidéo ji so tawi piddiyama kadi mbaɗa activé cloche ɗum mbawa heɓde ko wiyetede notification jawa tinde so tawi vidéo waɗama kala alkamis jonde aljuma eɗen piddi hen vidéo ina waɗi nate ina waɗi sawtu makko ina winda hen kadi bindi firo alquran o e Pulaar donc so ƴetti yeɗen mbawi subade son ko takwir e inde e takwir fiilama niɓɓere e inde Allah jurumdeero jurmotoɗo ida shamsu kuwirat so tawi nange nge fiila ɗuɓɓeli wa ida nujumu kadarat e so tawi koode ɗe ñiɓɓiɗi wa ida aljibalu suyirat e so tawi kaaƴe perle ɗe ñahna وإذا العشار عطلت إسوتوي جلودي دي تومبي شويدي جيبا وإذا الوحوش حشرت إسوتوي مومن تيجي موبا وإذا البحار سجرت إسوماجي دي نوبا وإذا النجوم إسوفيتالي دي كوري دينا ديويل إغوري وإذا الموءودة سئلت
e so tawi ɗewel ubbanongel ina wuuri naamnitaama بأي ذنب قتلت holi on bakkat ngel wardano وإذا الصحف نشرت e so ndereeji ɗi nguɗɗitaama cattaama وإذا السماء كشطت e so tawi kam ngu ñortaama larñitaama وإذا الجحيم سعرت e so tawi taynogol boynaama وإذا الجنة أزلفت e so nambu ngu aljanna ɓallinaama علمت نفس ما أحضرت fittaalu kala anndi ko tawɗi addi فلا أقسم بالخنس alaade mi woodiri suum koode jirlotooɓe الجوار الكنس ɓeen dogooje ina toom mbirno والليل إذا عسعس e jammaagu ngu so tawi naaten والصبح إذا تنفس e weendorgo ngo so tawi wuddani إنه لقول رسول كريم tigi ɗum ko ɗum konngol nganaaɗo teddude ذي قوة عند ذي العرش مكين ko jom sembe e nokkuure tooɓe to jom non vidéo présentation du 7 c'était une petite suite de notre chaîne YouTube et vidéo yi good nan do indi way ko nati e bindi di indi jam natal no français verni indi image parlant mais natal ina ha significative ina testina ina andi ina bindi so tawi ayi natal makko ɗum won ko haala donc ɗum noon wadde en kam ƴeewan application mbaɗa ɗo donc application o so tawi a inséré mo e manegara kono insérité sa inséré téléphone ma woni a awti ɗum e téléphone ma ko ni arta ɗon ni ko bindini arabe e firo Pulaar ɗum ɗo joni ko suratul Fatiha woni ɓurdi jonde e downade e firo Ceerno Abuu Sih donc aɗa wawi defirde ɓenna yeeso gara ɗo joni ko suratul Mulk woni lamateeri noon après aɗa yaha aɗa defira ha yettidi jaran noon ha less ko noon teɗa wawi defirde ha droite banggue ñaam banggue nano duttuɗa en garti e suratul Fatiha o kam yiɗi heɗa joni il faut clika ɗo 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 hen ɗo joni won koye télécharge omo awto sumorde molluma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين joyi aɗa wawi wadde pause dartina ɗum e ko wona ɗum ko e fonctionnalité joguiɗen nder application o woni yo kaɗa heɗo suura on wurno aɗa wawi heɗade aya par aya e yeru joni aɗa jangga suratul Baqara ne juuti ayeje ne kewi ngam tan ko yidde heñade aɗa wawi yaade ha yeeso aya mo jitta o kiika hen sa goɗɗinen tan ko aya wonta nder ko jangganma e arabe e Ceerno Abou ne fiyo ɗon e Pulaar donc wona ɗum koɗe mbawi ɗum ɗo en yeeru e suratul Fatiha so jetti aya ihdinas siratal mustaqim woni mo dengal Pulaar اهدنا الصراط المستقيم kila ɗum tan ko tawi ko aya par aya ko noon kadi aya ɗiɗi aɗa wawi wadde noon ewo no mbiɗen nani ne wawi ɗum yees ƴeewa cimoje wadde ɗe wona ɗum fof
yaarude noon e muusi mbaɗɗen solorde ko wiyetee moni ko ganduɗa ma hollatma ko timode doggol timode ila suratul fatiha e mul ha yetti nas aɗa wawi yaade ha yeeso ƴeewa simore nde jiɗɗa ƴettude e clika hen ko wayno simore duha suratul duha woni simore beeso ay ɗo joni o addima e hello nogas e jeetati directement taw ni a yahani aɗa defira aɗa defiri donc ko noon kadi aɗa wawi télécharge ndeɗo simore pour la première fois tawi ko lawol ndelɗol il faut awduɗa simore nde e téléphone maɗa wuytat ɗum koye internet so tawi noon o jangganma simore nde bismillahi rrahmani rrahim simore adduha beete e inde allah jomum jeero jommutoɗo والضحى e beetawe ɗe والليل إذا سجى e jamma ko ngu so hippi min mbiɗi donc noon aɗa wawi dastinde maintenant wona ɗum ko nde waɗi fonctionnalité goɗɗo ɓeyda gongal ngal mbaɗen hen ko wadde wiyeten ko groupement anglais ɗum groupement français ɗum ko favori way tan kono wiyta ko mantade deftere won deftere alquran e waɗi école bamol ni hen so tawi aɗa jangga a ari simore a yiɗi deftere ɗum ibatta makoɗa ɗum janggo e jam sa ari itta mbaɗay ni continue jaranta ɗo yaw ɗo ni ko noon e application en waɗi fonctionnalité mbaɗo hono noon ko a cliquat mo holle joni noon clique la sa clique ɗo directement ko waddanma simoje e mancina ɗo joni hay simore wakkere ma tay hay so tawi clique to way ɗo ene makko ɗo a arti ga hen e bookmark muni o mo adde simore nde mbaɗɗa mancita e joni joni nde duha wona ɗum ko kay ko ɓuri hen kadi wonde intéressant c'est ko so tawi ko deftere ɗi ko lekkol gotol joguiɗa lekkol gotol mbawɗa mantraye kono ɗo aɗa wawi manta aɗa wadde mantoje kewɗe gam gongol so tawi ari ganda mantoje ɗe jaratinɗa donc noon addanma ɗon e doggol mantoje ɗe joguiɗa ɗe donc ko holni bookmark aussi ɓuuri donc voilà mi sikki en gandanta yeeso donc e ndi application oɗo en mbiruɗo hen ko application balɗo aujoji ɗi ene woni e ɗiro kadi e nder ko arabo e pulaar o taw koye bindol mbaadi sawɗi e mbaadi bindol e application en tuddino en mbaɗinomo e play store ngam yimɓe mbawɗum télécharge e lewru goɗɗo e nder somi jumani 3 semaines en heɓi hen wadde 7000 téléchargement ujunaji ɗiɗi ko yimɓe awtiɓe ɗum ɗo application so tawi jiwi les statistiques woni ko hollat meɗen nombre de téléchargement walla ɗum wawde télécharge e ko wattini ko Sénégal nani ɗum wawde télécharge mi ganda so sikkor Ceerno Abou meeɗi widema ñande murtennaɓe goni dow Sénégal naɓe mbi hen ha mbimami murtennaɓe ɗum wawde télécharge application e ko ɗum mano ka waɗa sensibilisé Sénégal naɓe joni noon ɓe garti dow murtennaɓe rewi hen ewo rewi hen France rewi hen Gabon rewi Côte d'Ivoire ene yaha noon tawi ɗe ɗuɓɓiri ma andu fiɗi ɗon téléchargement e nombre de téléchargement aussi ɗo joni ko 7K donc en anglais ko 7000 téléchargement ko 7050 téléchargement fuɗɗiɗen dañde e wiya hen application yimɓe télécharge ɗum eyi caggal ɗum noon e application oɗo mo gadduɗen joni mo musidɓe Abou Sih woni Amadou Ba e Mouhamadou Ba wonɓe États-Unis ko kamɓe waɗi oɗo application ko version audio woni hen ko jeppi audioji ɗi mbawɗa tan ko heɗade sawto kono ala bindol hono no kollirɗen ɗo hen joni ni e oɗo application o ɓuri yawde kadi fewnude donc ɓe mbaɗi ɗum en ligne gam yimɓe mbawa kadi télécharge ɗum taw ko Quraan on wurno complet ew par ce que application mbattino ene namdi temps ene namdi kadi golle donc ko hen gonɗen ɗo joni en puɗɗima nana arboye sur jumani ne wawi wonde ɓe jeegom walla wuuro ni kono jaraten koye ko jus aji kadi alqurani karim ko 30 jus ɓuri hen suma capantati jus golle ɗe ɗe joɗɗi eɗen jaara e jus deuxiéme jus o woni jus tabara ew surtout mon faade nas ɗon fof kamɓe ni ilay sawto e ɗinɗol ngol
ewo caggal ɗum noon ɗo ittiren application o e play store natti woni ɗo par ce que ko wayno dendirama mbiyete baɓe fof ɓuɗinde ko hunde gratuit ko weeɗi ɓe ƴewata ko ɓe coodata application o ɓe ɗiɗo ƴeewa ko la gratuité donc ɓe ƴetti ko woni gratuit ko caggal ɗum noon lomatuɗen ɗum ittiren application o gacciren ɗo version payante o woni version cootteɗo mo Amadou Coumba Ba on états-unis moɗo donc on ɗon woni mo présenté ɗo hen ko so tawi a ari play store ko hono ni a windat Quraan Pulaar Alquran créé baye aussi ma waw ɗum yitude donc ne waɗi plusieurs modalités de paiement oɗo noon o soode holno o sodirte ko fat achat électronique achat en ligne donc ko coggu ganduɗa hoorema e ko jeeyi to ayaw internet ko to mbawɗa sodde ɗum jogota ko wiyete carte bancaire mastercard walla carte visa so tawi ala ɗum ɗo waɗi goɗɗo option goɗɗo utilisa ko wiyete code no waɗi code mo nokkeɗa ko on no mbatta ko wayni ɓurtennaɗe e sénégal naɗe donc ɓuuri hen hewde e meɗen surtout en funakoɓe ɓuurani wawde wadde achat en ligne ɓuuri ko wawde wutrade tan ko coggu tan ni rokkani ɗofuma jarama ceerno Amadou ren ko woni awɓen koɓe arabeɓe a wawa ɗe mumɓe en tant que julɗo par ce que kamɓe ɗowmiya arabia kañumen dara wona julɓe kañumen gonɗiɓe ko ɗowmiya o ko ɗum ardi ɗumen ko ɗum digata ko ɗum ɗowata ɗumen ko ɗum woni teddugal mumen ko woni fof donc koɓe ƴettata hen haɓe koɓe pamodirta hen e l'islam ko seeɗa woni kamɓe hakkude haare maɓɓe e l'islam ɓuri mettude haare kala gendiyake goɗɗo e diina o so tawi a faami ɗum tigi ri sikki wuɗɗo wurten ɓe ene nganndi ɗum sabu caɗele men wurten fof ko kamɓe gendiyankoɓe nandani en ɗum ɗo hen eywa ɗum ɗo noon waɗi noon kamɓe koɓe mbaawa gendi maɓɓe hokkaani ɓe wurdude e goɗɗo mo wonaa gendi mo wonaa gendiyanke no maɓɓe ni walla jiiɗaani e ɗemngal walla jiiɗaani maɓɓe hay sa gooɓiima e ndeer maɓɓe kadi ka neɗɗo immo e ndeer maɓɓe a wonaa gendiyanke pire a wona an kadi ndaardeɗaa ko yitere wonde ɗum waɗi naata sallallahu fulɓe ko ɗum woni diine muɗumen enen njannga heen naata sallah alih sallam ko wii ɗum ñolde luuɓde ñolde huunde so ñoli luuɓa ko ñoli luuɓi noon hay goto joom haqqille hutortaa ɗum ɗon accata ɗum woni naata sallah sallam inniri geɗɗiyankaagu men geɗɗiyankaagu arabe o joofinoo nde wonno jawɓe joginoo eɓe wonaa arabe ɓe gondunoo ɗon jeenoɓe Éthiopie e jeenoɓe Faris bien que Faris naɓe garaneɓe jeenoɓe romiji ɓe ganduɗa ko soyɓe ko ganduɗa garaneɓe kono noon ene jogii ko hokkata risala alamiya ko risalati manam wonde universel ngal ko nelal yaadata gendi yanta ko arabe ko ala arake ara ko gendi tawtata l'islam yande ɓe ari ko tawi e meɗen ko ganduɗa e fekkude e muɗum ko waɗi mawɓe men ne joddirani l'islam o ko ari ko yettani ɗon ɗaccimen caggal donc en jogii hen ko ganduɗa kadi gueɗe goɗɗe enen kadi gaddoraade e yimɓe diine o tawi wona e diine o jeeya kono noon hamɓe ko yimɓe diine o ko famade diine o tigui yiyandere ko wone e Allah tagino neɗɗo ko noon Allah yerwori neɗɗo tagiri ɗum addi ɗum hen neɗɗo ko jeeya ko metti fof ko ɗo ɓuranma ɗum ko goɗɗo ɓuuro rawa yaade ko goɗɗo fuɗɗo welde ko walla ɓuuro yaade ko walla ɓuuro finde o kono yahatako fakkoyaade men fof koye ɗum ɗon mayi woni e ɗum e jangi ɗo ɗum e nder Qur'an e nder sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam pour wawde hollude ene mbawi wonde gendiyankoɓe kono noon tawa ko luutodiraani yimɓe diine meɗen ko diine par ce que diine kañum ko ɗum woni probléme muɗum e yimɓe heewɓe par ce que neɗɗo jahoowo noon ha o fo kañum e gendiyankam kañum ko gendiyankam arditi diine ɗum woni a wawata faamude nde e yimɓe diine eywa ɗum foti ko waɗi pour enen nafata en ko mumma woni dillere men en nde wona hakkudiyankoɓe nasalasallam e ɗayru ɗumne awsatwa wondude walla ko hokkamaaɓe mbiyata tawde min awsatwa wasatiya kadalika Qur'an kadalika ja'alnakum ummatan wasata
mi waɗi leñol cuuɗa woni e nder leydi donc poursuɓeede e nder leñol alaa sago wooda ko accuɗaa wooda ko ƴettuɗaa kala hunde nde jiiɗa ko jaggiraa ɗum ƴeewa ko wiyete hikma ko alhikmatu dalatul mumin maana hikma woni ñeeñal hunde fof nde jiiɗa e renndo wonno e ngenndi ngonndi tawi koko nafata ko waɗa ɗum mbatta ɗum e ngenndi ma ɗum ko noon ngenndi ɓeydotto yaade woni ngenndi waawa wonde wiide ene ɗoɗo woni hen ko tawɗo wara wona ɗumiteɗa ɗum heen walla ɗum so ɓeydi hokkata wune adduno ɗum ɗe ɗum ɗon kadi ko hunde probléme woni araɓeede ɗum koye caɗeele no ɓe jeeya e on ɓagi woni enenne kadi poɗɗen ko waawde ndaarde ko firjitiɓe hayɓe yaade fof enenne ƴeewen ene haɗa ene waasa hadde ene yaade sabu ɗum sen weertaaki tan ko ɗum ɗon haɗata ene yaade ɗum ɗon noon so a ƴeewi nandude e maɓɓe e on ɓagi leeken hawrude oto en tawdu ɗum ɗon so a ƴeewi haɗa ene fulɓe ene jiɗi on probléme no feewi e nder meeɗe donc a yiyat mo ɗon e nder fulɓe innitoɓe ngendiyankaw e ƴatto Quraan ɓe ƴatto nasarde ɗe ndi vidéo ɗumen jahate yaata koye won certain groupe aji on certain ɗo ɗum noon yimɓe timmuɓe leñol mbawa yaade ɗum bon ɗum ɗon alaa sago kene poɗɗe rentede kadi ardiɓe ɗiɗo groupe aji ardiɓe ɗen ɗo belle ko wetinde ɗum donc diine darotako e ƴatto ene yanna leñal walla ene yanna gemɗiyanka kono noon diine kadi jaɓataɓe ɗum daro ene yanna ɗum donc ɗum waɗi enen madama jiɗirɗen koye ɗum ɗon oɗo diine enen hakkude diine e ngendiyankal ene jiɗi rende ngendiyankal mumen ma en sen timari diine enen ngendiyankal mumen taw en accani diine men woni laaɓo sallllahu alayhi wa sallam o ƴetti hen ko nafata ko woni ƴettaten koko nafata ko kakiruɗen hen woni so yiɗa sa sallam o yalti makka omo fera o fayi madine o wi haw o yetti makka o waɗi o dari kucciyema o rutti o yecciti makka o dari o wi wallahi so wonano bande en walla bandam en yaltini ɗo wallahi hakkude ni leɗɗeraɗo ɗe wona yamoyi ko noon ɗo ɓurani e pourtant to ko jaɓɓateɗo ko jertiteɗo ko mawninteɗo ko noon ka ɓurani fof wonde o resa ko o ruttiti gaye o watti ga hen o tooni hayso tawi o ruttitima to o wuuri o rutiti ɗon gurdam on donc ɗum ɗon hollaten ko enen ko jeheten ko ko mbawɗen yaade fof ko mbawɗen faggade fof ko mbawɗen ƴettude fof naftiranten ko leydi meɗen waɗi fuutanke walla mbiyen pullo kala ɗo jaaɗa jiɗɗa koɗo jiɗirɗa pourtant muftoɗe ma jaaɓe maɗe e duuɓe maɗe e baɗe ɗon e baɗe ɗon e baɗe ɗon e gawri maɗi ɗum ɗo ɓuranma e hiye maɗe ƴettuɗaɗo ñaɗɗe ɗe tuppe ɗe keɓɓe ɗe ɗeɗo ɓuranma ɗaaɓo gonɗo France o ɗaaɓo gonɗo Amérique o holko waɗi noon walla ko dañƴa fof fof a ronɗo ɗum ƴettitaka par ce que holko waɗi ɗum waɗi ko yidde nde ɗum koko Allah tagi ɗum enen woni Allah feldata ɗum neɗɗo donc ɗum waɗi diine o omo waawi mi neɗɗo yiyande amen e komin janngiti seeɗa ene waawi yaadude e ngendiyankaw ɗon o yettaki e to baŋnge ƴettude ngenndi watta ɗum firnde o on ahno diine ni ɗum ɗon ene alaa sago ƴettude ɗum haade so tawi ɓe jiɗɗi wonde juuɗe donc wonde ko geɗe ɗiɗi alaa sago yimɓe jahata kono hesaji o wonde julɓe mbiyata ni kala ko wona ko arab haali tan ko won certain yimɓe ene nganndi no woni wona onotiri arab wonaki arab won certain uji ɗum ɗon e ngannduɗaa ko ɗum ɗo ine wa ene arde o foti par ce que arɓe ɓen tawa ɗum ɗon e ko joni ɗum ko enen fof en jemiraɓe hen man ɗum noon fayida o ko yo en janngu somi résumi yo en janngu janngen ko jangde waawi faltanade en ko woni diine e ko woni arabaɗo ko woni ko ɓuri tiit ɓe ɓe ngannduɗen ko gonɗinde gonɗinde gootaɗo Allah kañum tan gooto pewten ala sowona kañum e seetinani Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ko nelaɗo mas e denndaangal ko rewi en ko woni tiit ko sirdi en ko seeɗa en sahaaji ɗum ko mbaɗi en fof waade faamade goɗɗo walla sala e faamde ɗum yo Allah yoɓe moƴƴe e ɗum ɗo ko pammiɗɗaare noon en jetti kadi yaaruɓe arɓe ɗo e téléji ɗi e radio ji ɗi jariyatu sall
mo ITV o yettimuɗo joni min mbima bisimilla TFM nelaɗo mum nanɗo yehiɓe nan kadi artu min jettiɓe e jetti dendagal arɓeɗo to banggue ɓesto mbamino FM nanɗo Safina FM radio fulɓe en jiiɗo Alaji Abou Diop en jiiɗo Pindi TV Dakaar FM Dakaar TV leydiɗo neɗɗo hen kamɓe fof e wonɓe ɓe ganduɗa e may gabbe hen Amadou Cheikh Ly mo collège ARTP ɓe andi ko nawno ko hewɓe no wawno nawde mo mbaɗa ɗo wonde hannde kono a hufni aji e tawde reɗo no tijji min mbima Allah jarama jarama ceerno Aliou Ba ɗum ñamo ceerno Madani Allah jarama jarama Mamadou Ly gardiɗo arrête ngande e baɗɗo fayida goɗo e ɗemɗe men e ceerno Djibi Niang kañum e ceerno Abdoulaye Diallo e ceerno Ibrahima Diam kono fof min mbi on bisimilla moon e joni joni ɗo ko professeur Nanda Kane joftata nden ɗo roguere adan so tasni fetten bindude deftere nde e hayso koye hoɗimaji den ko adi eɗen garta e hiɗibaɓe wonɓe ɗo so tawi kogol professeur Nanda Kane min cittino on ko professeur to jangginata koto lycée Mariama Ba to Goré to e professeur Bismay aɓe ɗo hannde e nokku ceniiɗo inniraaɗo katante leyol jambaro ngindiyanke gorko mum duungel mawɗo Amadou Malick yo yumnede Allah wonema yo keno moƴƴin janje ma hannde noon mi yeewaka sabu seernaɗon fiɗe ene cati kam ko joni jimiɓe oɗo ceerno Yaya Bulon Ñam ko ceernam kala ko cakkumi dine mom sadi kam ceerno Farika nan ɗo kala ko cakkumi e ñankagal ma sadi kam ɗum noon mi etoto tan duggude seeɗa en beltanimo ceerno Habib Ly sabu o naati e titole ene feewi o ɓafti ko jokorɗomi haalde ko ɗum noon en mbi titole nde ko l'islam e ngel ñankagal ko kelme ɗiɗi certuɗe tago kono noon nanduɗe coomti nde tawno diine wawata siinede tan koye dow gendi diine noon ko helnere ha holko nde firtata ko yankinare ko ɗoftare ko finde timmude diine woni kala ko yimɓe jogiti e nder daw ɗum fotinori ene selli walla sellani ƴeewe Allah inniri ko heefereɓe ɓe ndewno ko diine o wi lakum diinukum woni heddi hay sinno ko ndewaton ko sellani wawi ɗon tigi ɗum ɗon jogiti ɗum tan ene wawi wone diine ɓe wona julɓe ɓe keewi abbitinde diine koko yowite jikkuji moƴƴi walla ndowdi moƴƴiri tawa ena addana innama aade o ngartam ena wuɗɗitina innama aade o cagarta kewɗe diine ko fiɗde fawinde e senare somde needi e ɗoftare e yankinare tawa noon ena wonde gilli diine wonda koye gilli wonda e ndeerol wonda e kul wonko kulata wadde wonko nderdata e dangi diine omo wona kammuyanko mo ganduɗa ko nelaɗo yettitamo tawa ene arde deftere omo wona diine ɗum en ƴeewi diineji walla en mbi diineji gonɗi hen tawa wona wona ko tilli e kammu ko wayno hinduɓe en ko wayno bouddhiste en ko wayno zawadisti en ko wayno mali en e diineji ɗi ganduɗa ene gonna e leydi tas helnere l'islam nde seeɗa boltama ha heeɗi meɗol ngol ko heddoto ko firtata ko deeyre firtata ko jam firtata ko beldal firtata ko hoolare firtata ko belam ɗum woni Allah wi inna diina inda llahi al islam diine tigi mo Allah jaɓi ko woni islam ɗo noon ma en jutto e helnere nde seeɗa diine ɗiɗi koɗi kiri ko fof noɗi mbawi waade fof noɗi ngaaduri fof noɗi ngoguri fof mo Allah irri o ko wiyetade islam te kala ko innama aade diine mo ɗaɓɓi goɗɗo mo wona oɗo yo andu o jaɓantade e lakale jango ko coyɗo ɗum ko alqur'ana wi noon wa man yabtagi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin wadde Allah nde haala kalo haala ka
o huccini haala ka omo wona hoore meɗen o huccini haala ka komo ganduɗa hoore muɗum wona yitte meɗen woni hen sabu janguɓe ko wiyete balama ko rhétorique Pulaar koɓe joni ɓe ɗum ko maano wiyata yumre woni phrase yumre fuɗɗoride inde fof ko tengtinore haala nde ɗo noon ko yumre fuɗɗoride inde aɗa inna diin nde tengtinira kadi inna ko har feere nde ganduɗa ko tengtinore ɗum noon ko neɗɗo mo gonduɗa wonko gonɗinno ko neɗɗo mo ganduɗa ko tiɗɗo hoore nantiɗo eko tawano hanki on mba haalda e muɗum woppu dendagal diineji ɗi jogiɗoɗa jagguirɗa e l'islam o so en ƴeewi ngendi walla diine o diine l'islam o kanko omo wonde e geɗe ɗe ganduɗa alay saabu jugulɗo o gonɗiɗa ɗe omo wonde fiɗde omo wonde dewe Allah omo wonde gollodiral omo wonde jikkuji moƴƴi kono omo wonde jikkuji mi haala ɗo ko fate diine koto waktu o gasde ngendi noon ko nokku ndi innama aade tinata wonde ene jogii ɗon keɗa ko ɗum cagi torɗe ɗe kolli ngendi ko jotodiral hakkunde innama aade e taari hakkunde innama aade e nokku ngendi ko fina tawa ko jenjuri ndi innama aade tawi ɗo duuɓi e kitaade ngendi koɗo mburtu daasa ko garayal mangal ɗo fittandu tinata raaha koɗo ruuhu moloto koɗo leydi njaangi ɗi ganduɗa eɗen nguura en hannde en so en maayi janngo ko hen ubbete ɗe ngendi ko ngo wuro ko ɗi boli ko ɗi caali ko ɗe kolaaɗe ko ɓe yiɓɓe ko ɓe banndiraaɓe ko ɓe giƴiraaɓe ko ɓe silaaɓe ngendiyankagal ko helmere renndinde geɗe ɗi ngendi e ko Amadou Tidiani kane mbiyata ɓeydol caggal ngal ngannduɗaa ko Allah sen ƴeewi arabe ɓe mbiyata ɗum ko askittino tuubakoɓe mbiyata ismo o heewi jooɓaade ko fiɓde sabu kala ɗon ngendiyankaga aadama o to ari heewi jooɓaade sen ƴeewi to batte fayeto ko ismo ko wayno animisme en colonialisme en nationalisme en nominalisme en wadde sen ƴeewi ɗeɗo geɗe en may mbindi ɓendi ngendiyankagal ko askitinde neɗɗo e hoore muɗum e ngendi muɗum tawa ene wonde firnde sellude nde ngannduɗaa ko fooɗantode ɓure des valeurs ɓural to batte ɓamtaare to batte deeye to batte ngalu to batte uɗɗitaare to batte fina tawa e geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa keewiriɗo koye ɗemngal ngendiyankagal ko gilli gonɗi hakkunde innama aade o joganii ngendi makko ɗo o suumi e fittano makko ɗo o suumi e ɗarna makko ɗo o suumi e tinotino makko ngendiyankagal ko siftorde hanki tinndaaɗo hanki gonnooɗo teddungal hanki mo ngannduɗaa ene wonduno e njorto moƴƴo ngendiyankagal ko ɓure ɗe innama aade tawi gila hanki hade hannde araani ɗum noon ɓeeɗo ngendiyankoɓe wonɗo e makka eɓe jinno nguurde ɗo kono noon hannde ɗi nguurdam tan fatti alay sago ɓe jalta ɗum noon ɓe jaginaama yo ɓe jaltu kono noon yoɓe jaltu Allah ene jogori wallude ɓe sabu ala hene mbi ala ko ɓe mbaɗi so wona illa an ka yahudu rabbulallah ko Allah woni joomaade ɗum noon islam walla ngendiyankoɓe l'islam jaltinaama ummima makka fayi madina hono no nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ngendiyanke mawɗo o ummi makka fayi madina kanko bajjo abdoullah walla bajjo amnata baban fatimata binte rasul ndo ko yaltina makka ceerno habib joofima ɗum o wi ombo haalda e leydi ndi wallahi innaki la ahabu lbiladi ilayya wa ahabu ardillahi ilayya walawla anna qawmaka akhrajuni minka ma kharajtu abada an ombo haalda e makko omo jooɗo ko
an woni leydi ndi ɓurmi yidde leydi aduna ndi fof ko an ɓurmi hosinde sino wona yimɓe ma jaltini kam emam mi yaltata bandiraɓe ko ɗo guindiyankagal haalata nde tawno ko pilli laaɓtuɗi pewtuɗi e leñol guindiyankagal e nder l'islam ko fimde ko neɗɗankagal ko kaɓɓodiral neɗɗo e diine muɗum ko kaɓɓodiral neɗɗo e joomiraɗo muɗum guindiyankagal ko dongal ngal joomiraɗo rondi innama aade tawa innama aade o ene dari e maade rendo muɗum e nder ballodiral goɗɗungal ɗawre ballodiral goɗɗungal gañam tumabu ballodiral goɗɗodiral luure tawa goto fof ene tina kañum ko targal e nder randa he ko targal e nder nokku he guindiyankagal noddi ko jangde ko gandal ko pinal ko fulo ko yallitare oɗon nder liyeteɗaɗa woni e nguura ɗo mi sittor yimre Mamadou Samba Diop ɗo wiyata alliyo pattuki longani jul pattuki longani jaabi longtani dullare ferɗitani to nan siro adda ɗiyam mo yano yamayo lamba en gomani ɗiɗi mi muta fango mi sippito fango mi haway ɓingel camaba sekere dam hela ƴiyam lutnita ɗitam ɓuuto nganam ɗum fof ko fiidude ma leydam so woni ko yerde karamene danduma kanko nenaɗo sallllahu alayhi wa sallam sabu yiddemo leydi makko o wi ma atyabaki min baladin wa ahabbaki ilayya ala fof leydi ɓurni ko ɓurde an makka ala fof leydi ɗi ɓurni yidde ɗum tagi no yehi ha kadi hawo jaaki sabu yiddemo makka o wi allahumma habbib ilayna almadina ka hubbina makka aw ashad kaɗo haala buhari yo waɗa ɗum hadiyo firtiɗo seli an joomam min de mboɗon yalta madina mboɗon yalta makka mboɗo fay madina mboɗo ñaaroma ya ittu gilli medina nannaɗum e ɓerdam walla mbaɗa ko ɓuri ɗum noon juulɗo ala ɗo woni leydi muɗum so wona ɗo wawi sellinde diine muɗum ɗo wawi tabitinde finde muɗum kala ɗo limanagal fuɗi finde tabiti ɗon woni ngendi juulɗo bandiraɓe guindiyankagal so haalama yimɓe miijoto ko ɓamtude engal sabu yandere nde dirɗi professeur onon mbiyata guitement de sens onon guindiyankoɓe ɗemngal ene dirɗi helmere wonko timbinta hande yahagoe dirɗi onon serande nde mbiyata incident probable ko ɗum mi heeɓi ɗemni ko ɗum mi heeɓi guindiyankagal hande guindiyankagal so haalama miijoto ko ɓamtude ɗemngal ko janngude ɗum ko firde ɗum ko firtude ɗum ko fulde ɗum ko fulɗinde ɗum mbele ɗemngal ngal ene wuura mbele ɗemngal ngal ene doono sabu ko bindi e jangde kañum wurdita ɗemngal ceernam yaya bulol ñan o wi janngu firti ko yurno paama ɓangina wona janngude woni wawde hay sa muñugal heewi e kummuɗi muynaɗi ñawna sabu wasde windude jaati makkol teskoyo o ɓeydi heen kogudi Pulaar hanki ko laaɓi hannde ɗi jillata kono hannde ɗiɗi jiɗi ndeysan mane sisi voilà bien jere lambe jaɓɓe haalaa tati 1983 to legal makko margori o wi omo wakkile yimɓe ɓe yo tinno ñanga emɓe mumen kanko Amadou Mambalema huno ko makko no foti sabu ko neɗɗo ƴoƴƴiri fof ko woni wage ko fof so tawi o ari e ko anda o tawa ɗum firti ko gandal daɗi rek gandal ne wonko daɗi tan daɗi ɗum ko haala sabu gandal so haalaka feeñata holnde haalade noon ko ma ɗemngal haala
o wi kanko Amadou Hampane Ba emgal woni huude nde ngannduɗaa annduɓe fof ene kawri heen e mbiyankoɓe hiisiyankoɓe rendiyankoɓe naalankoɓe taarihiyankoɓe diineyankoɓe gooto fof e fannu mo yaari o gooto fof eko hertori ko anani ɗum noon ɗemngal wawa yaade tawa fulaani waɗaani no Ceerno Abuu Sih waɗi namba jarama Abuu Sih te o woni fof o tentini ko ayat Qur'ana sabu nela Allah wi wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkaruna suratul nahl min tiline ma Qur'ana wa annabi sallallahu alaihi wasallam bi ala fakira bi ala wa andinan tele holko woni cuuɗi en mbi wona e cuumnanal arab ari Qur'an walla Qur'an o firama arab wadde Abou Ceerno Abuu Sih a jarama ko ayat Qur'ana gollinma ko ngoloɗa a jarama ɗum noon nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam runi sahabaɓe ɓe mbaɗi lomti ngendiyankoɓe ɓe l'islamiyankoɓe ɓe jeebaki deftere nde eɓe mbaɗa jabti eɓe ndena nde eɓe pula nde e Pulaar ha yetti ɗo no awkoɓe no ceerno men Yaya Bulore nani waɗi ɗi deftere nde watta e leppi watta e pindi watta e karalle kese ceerno kan a jarama tawi noon ko ngendiyankagal waɗi ɗum ko gorko biyeteɗo Abou Sih won annduɓe e yaaruɓe wonde ɗum ɗo ko hunde waɗinde sabu nelam sallllahu alih w sallam wiyo ko ballihu anni walaw aya jettinade kam an Pulaar o yettin an Séeréer o yettin an Bamaranke o yettin an Basari o moccande yettin ɗum noon kanko Ceerno Abou o firi simoje temedere e sappo e nayi ɗe e Pulaar cilkende dartinen ɗo cilkende dartinen ɗo nde deftere nde udditi nange walla nagge ɓesngu Imrana yalti rawɓe ena coggani hen gooto ena roodi laha ƴettino sohtumayina nge yaltoyi e ndandiri gondi ɗum ko aadaaji e jangle baɗɗe ɗo noɗe caggal nde tuububuya annabi Yunus nde Huudu e Yusuf ngandi ɗum ɓe mani joomiraaɗo ɓe ɓeydi ɗum caggal digamu ummurugi hijri ardugo e cawlaali ñaaɗi nde ndelaaɗo roƴra wirti wimbo sagataɓe o ŋabbiri ngendi Mariam ko ɗon ɗa ha ardi annabaɓe o haji ko ɗum julɓe jembi ha e oɗo ñalawma hande hajju jadude annore fiyendude bonde e mbosor ko ɗum yimannoɓe peɗiri nde korrolli nani cuuɗi kono Souleymane ɗum wonti issa jabal romnaɓe Lukman fillani ɗum ɗiɗumuɗo men pelle dani ɗum cuggito leydi ene wiye saba takko Yasin yamiri malaikaji mbaɗi sappiɗi nantuɗo yasari ɗi ndenti ɗi ñaagi kafrowo yo serdu ko jiida kirol ɗi jirnodiri ɗi tinki haalaka curki deeɗi justi e dow tule Muhammadu udditi Makka o liwi cuuɗi ɗi tiiɗano malaikaji coggi hen ɗo ha yetti ɓuri Sina hoodere e lewru Rahman peeñi nde darnde dari jamdi wonti jogitaari malaikaji ndendini yimɓe jarɗi baaɓe ɓe mbaɗi sappeeji ɗo juuloɓe aljuma naafiɓeɓe jooyi ceergal e karmingol mbaɗi joom laamu joom kuɗol golliti darnde darima ɓe ngari e ngabbirɗi laaɗan ɗum jowanoka ko toon jinneji jinno suuɗade tuɗɗade e suuɗade nafata ñande hen innamaade ñande ñalawma ñobdi diineji keneeni nelanoɗi gutti kabaru o yani
cortogol fittanu ñirɓinogol yoosa leydi taggandi asaman peɗɗitiɗo ussanode ɓedu camgol koode gargol goɗɗe fof o yamiroɗo towre ko ñande heen woni darngal fajiri andaka leydi wowaka nangue ɓarama jamma e beetewe ceerdaka ɓernde natti udditanade biƴƴe ƴiiƴam fendi wonti heɗɗere ko ɗum woni hoddiro ñande leydi yerɗi piccinade natti faade sabu natti dawde e walde ñande darga keewal jamanu ene teska ɓiñaani e moɓaali dartima ñiiɗi girbotonoɗe Kuraysi kalkama i natti jogade jogitaari moni kala ene yiɗi yarde weedo kawsara ko ñande heen heefere ɗe gandi pol waɗi Abou Lahab laaɓa ko Allah woni Samadou takɗo subaka e yimɓe sadaka ballati ko tongude laɓɓeten so hunde laaɓi tongima sa wi aɗa tongi ɗum tombo ɗum lawol ɗum ngo damtare en katwe ɗo ɗum yimɓe loolu yeɓon mo ene ɓetto hade ɓe yewtude e hidikaade wonɓeɗo jawɗo laamu cemal ayna daride ayna baaliɗo e ko additide ha yetti mouvement yero ɗo jam en winduɓe ceernu ko e ɗemngal Pulaar windi deftere ɗum e Samba kala ɗo jaraɗen en taw yaaruɓe araɓe ɓe jejjiɓe ɓe deni loore maɓɓe ha timmi e ɗemngal ngal ko enen kay yaarude France ɓe koti ɗurnitaade koye enen ɓe mbaɗe gandi mbaɗe Abou Sih konngol arti e ma a ɗeɗɗi ko mbaɗe en mbaɗe ngadde e ko wayno Aliou Ba ko pijam ko silmannajo galeteɗo madani kañum woni koolaɗo muɗum nan ɗo kawen goɗɗo ne wiye Bayti Thiam e denɗam ne wiye Cheybani Alassane e denɗam goɗɗo mawnan hen ne wiye Bocara Diop ɗi Foyla walla mbiyam Momad Diop e jinnaɗam goɗɗo ene wiye Haymouta Abdoulaziz Diané arɓe jomsuru muɗum ene wiye Sadio Ndongo koye goto e ɓeɗo Bakary Koungula kono min bismuɗo yimɓe ɗiɗo ko kam goto e maɓɓe wiyata on jarama on ɓe towɓe ɗo e ɗiɗo leydi Sénégal ɓe walluɓe min ha golluɓe ganda golla ɓe walluɓe kadi ha ganda golla anda mbeɗe bismoɗo debbo goto ene wiye Hadi Thiam bon e 2000 nganndi ina tugi nde min nganndiri faade hannde o wiide a yattaa leydi ndi ko ɗo ngonata ko ɗo ndesata minen dokkanma debbo ko ɗo duttata omon ɗo jooɗi kanko e jom galle makko ne wiye Hassan Sarr ko kamɓe gudditani naani commerce nde yetta kanko Khadija omo arde sehil makko ne wiye Maymouna ɓeeɗo oɗo Khadija mi innirimo ɓiɗɗo debbo nde ɓe jiɗi naanude mi galle hoɗande ɗum wasa hoɗde nde ko kamɓe e ma Demba Sow hen fof dari ɓe mbi kam a yaltaraɓe ma Demba Sow goto ɗum ɗo min fimasamo akara ko jiɗɗa ko keɗɗa kamɓe mbaɗi ha kettino wadde mbiɗe o jarama goɗɗo feccere e Qur'an o ko gollumi ko e dictionnaire ujunnaji nogas joyi helmere o ko wuro maɓɓe gollum wiyete ko arabi Sow o woni ko jof o ari tawtede ɗo kamɓe o mbiɗi ɓe ɗiɗo ɓe jarama baba Haymouta Abdoulaziz Dia so tawi aɗa jogui konngol ngal aɗa wiya ɓe jarama ndaha mbiya ɓe jarama so tawi a ala dokka micro Ceerno Amadou bisimilla ko koyam jomdi alors waɗi aussi
tani ko debbo bindu bamma ko on goto jogii bannere debbo ɓe nguurdi haɓe mayde meeɗa seedude meeɗa turodirde ɓe dewdiri o ari noon kam ɗon ko mari mi heccimo ɗo woɗɗi o rewi ɗo ɓe newno ene wayno ko ɗo min wonni kono koygal ten nan baggi wonten sahaa fof o kanko heɓa sowara ƴewde julde fof julde ɗimonata se wona kor walla ha timma toon waɗno geɗam o waɗi ɓe jogii nawmona fodde nde o tawi ko honɓe ɓaɗa wayno o neɗɗo jiiɗal on hannde o ñalawma weltare ene wayno ko min ponno wadde heen yimɓe dari o mbaɗi ɗum e place amen sabu henno o waɗi o koye wadde kadi o tawi ko nder galle he Quraan e jangge he ɓesiri he ko donc annduɓe ɗum nder galle o wonta koye continue ɓe garan ko onon dari ha waɗi ko waɗi ko so waɗino kanko tan goto e wayno jogoɗa ɗum gasde neɗɗo goto wawat haydare ko yimɓe dental han e mbaɗi noon min ɗuwo noon amin ñaago Allah kadi yo Allah ɓeydu ko waɗi ko ɓeydo kamɓe ne potina darani yimɓe waɗi yimɓe o jowdir terodira jogore noon on jarama ko wiide haaloɓe Pulaar mbi wonmo handane sadak kono ala mo handane teddungal nde ɗo fedde ko yimɓe jeeyo so wiyama neɗɗo windi defte Abou Sih windi ɗe jottade naata e suudu jamma e ñalawma subaka e jikiide woppa dakarneji woppa ennam woppa fof no winda ala joddi ala lewo ala salaire goomu ngu ɓe nulani nde wono waɗande ndemin gooti goomu ngu waɗi ɗo ñalawma yiilaki haydande gooto goomu ngu yehi ɗo ɓogge tudde tubakoye haɗɗaɗo duusi Abou Sih koye nder muɗum itti noddani laamu noddani pelene mona laamu yankoje goomu ngu yehi sitto dande duusi Aboubacry Moussa laamu e sawo kañi nde fiiloya toon goomu ngu waɗi ɗum ittani hay nokku koye nder muɗum itti rawani ko yerandowa Mamadou Dia e paati jawne ngalu fonno waɗanede ñalawma min kaalde maɓɓe hamin nannude hamin paamude Allah waɗi sabu rafi Covid-19 o wiya dental ala min kayitiyaade goomu ngu ittanno ko nder goomu ngu jogaki kala e men mbaawa ko wallidde no defte ɗe muudade neeɓa kala e men mbaawa ko wallidde winnooɓe ɓe han mbaawa wiɗɗude wallide yolngol defte noogas winndama muulama jalti defte 19 winndama noon jooɗi jaltade winda yo deftere fof ko nafoore ɗum noon e dow inde goomu mo winnoɓe gardine o mboɗo weeni juude kala ɓiɗɗo fulla jogiiɗo mbuuɗu kono wallita deftere ɗe yeeyde ko ujunnaji ɗiɗi sababude ko ɗon tolni ñamaade nani heen e balle nani heen ɓe goɗɗaani kono sen dañi ɓeydama e nde waawi wondude temedere walla temedde ɗiɗi walla temedde nawaɗe temedde joyi weerde e dow inde goomu ngu mbiɗo wonmo handane sadaka no wamo handane teddugal sen mbiyama en cakku miskino en cakkoɗa ko Abou Sih en cakkoɗa ko Hamdeli en cakkoɗa ko Abou Gaye en cakkoɗa ko Ibrahima Ly kono son mbaɗen juuɗe hamma caam ma yetto goomu ngu ma wallide windoɓe ɓe ma wallide wiiloɓe ɓe ma wallide so yiyama gollede janggo ɗum ɗon tan min ɓeyɗon juuɗe onon bandiraɓe ala ko famɗen huuɗo goomu min belti juuɗe amen amin ñaago mon balla ɓiɗen miijoji mon e jawɗi mon e doole moɗon kala ko mbawɗon mbaɗon hen jaafo ɗon ɗum ɗo jinnoɗo e haalde kala biyaɗo neɗɗo windi ɗo defte holno jooɗori ko joom debbo ko joom sukaɓe ko joom ɓesdu ko joom luwas o ala hay galle ɗo woni mi haalan wona hunde wendo koye caɗele mawɗe Abou Sih woni wiide ɗoyimo hen kono wona mbawa ɗoyimo hen so hakkille bindita ko feɗɗita so neɗɗo yonata ko honota so ɗen ngal huƴima hakkille so ɗum ɗon namdi ko haalan noon paami oɗon mbeɗi haalan Allah jaama e defo mon Amadou wimo mbooyo jiɗo
Mamadou Malick ayat Mamadou Malick mo ɓooyo eɗen jetta Alassane Ba mo ndiƴɗon sababude ballal mum e fedde nde e fedde wiyeten ha piyata taw hay kala ko jogino o waɗi hen e Habibou Diallo e dennagal bandiraɓe hamme Amadou ɗum innde haalde heewi saha ono faati bandiraɓe e jaafo gomol ngu ɓeɓe jo ñiiɓirde nde ko armaris ɗo caggal bertore ɗo ɗo ñiiɓirde télé piide tv ɗo ɗo woni seeɗa fedde nde amin ɓeyɗon juuɗe windoɓe jaangiyankoɓe magiyankoɓe e muuloɓe e kala joguiɗo ballal salamu aleykum wa rahmatullah jarama jom eɓe gonɓe wettare e ɗeɗo golle ko kamɓe fof ndenni kamɓe denni nden tawno ɗum ɗo gayaɓe jahode ko wiro en kadi taw laatiɓe ɓe kurkuɗe to banggue tedde e gueɗe mbaɗa noon oto oto ne heewi kono sino wonano ɗum oto ɓurɗo mawɗo noon e complet délégation waɗa noon eyyi so ɗumen ni ɓe salmini kadi ñetti hilifaɓe men diina hono mawɓe rabiɗa gandarma boye sénégal eywa e fedde goɗal e nene e hututa e dendandal no wallidiɓe gandarma eywa ɗeɗo golle eywa debbo e gorko so tawi maɓɓe mi salmini ɗumen en jetti gandarma e Pulaar ɗi ko mani rewɓe fof ko jamaroji eyyi mi yetti hono musidɗo Ceerno Abuu Sih wonko kiisi o kono hono nawɗo sahal anan ɓe gandarma wono wonta nanɓe e gaɗa nanɓe jooɗo eywa o marti ɗum noon yiɗa jumnaɗo woni noon Ceerno Farika ko heewi haaliɗo e musidɗo ɓeɗi caggiɗo wono Mamadou kan eywa ɗum noon yiɗa wonko ɓe kaali ko kamɓe fof no hanndi mi anndi heɗi ko hakkude eywa ɗemngal ngal mbiɗon e diina Allah kam taw o heɓi dennagal anabaɓe kala annabi mo nan o heɓi ko ɗemngal mum annabi fof neraɗo nana ko ɗemngal mum dennagal ɗeɗo annabaɓe pap ko nenno heɓɓe e bonneɗi maɓɓe o ruƴƴete o remiri haalaɓe o heɓɗum o firtat Mouhamadou e ɗemngal ma Mouhamadou ko pirenaɗo e ɗemngal a dennagal golleji ɗo gila Nuhu ha wattande annabi gonɗo hono Isa est ce que ɓeni Allah kadi tentiri hokkama golle ɗemngal e nder e Quraan nafoore to surtout Rum sa yeehi aye woni nani nogasi ɗiɗo jomiraɗo o min aati halko samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wal wani inna fi dhalika la ayatin lil alamin jomiraɗo wi ene jeeya kalisaga min gana min Allah lusdurgol ɗemɗe mon ɗe e fof ɓalli mon lusdurgol ɗemɗe mon ɗe e fof ɓalli e fof ɓalli mon ɗum ɗon suuɗani gandetane ɗemɗe fofotan hay ɗemngal gotal ɓurani gonɗon ƴeewa ɗemɗe ɓurnitere koto bange jeeye e ɗeɗi kala jiɗa gandema leƴƴi ɗemɗe hendoyi o leƴƴi lebbi leƴƴi noon jeyi ko anduɓe darga anduɓe nder ɗemen so ngakki leƴƴi so ɗum goɗɗi eɗen goɗɗi tan ay goɗɗon dañi tan en dañi goɗɗo firti gaɗama ƴewata baka anduɓe ma e ceerti andu golle maɓɓe joni noon e to bange gadama eywa firo hono no musidɗo oɗo li ñanano ko haali aywa wonde aɗi firtude Quraan ganduɗa ko fursi kon e perse en kono noon caggal mo rewti en ko turki eywa ulamawol arba nayi koɓe nen Malick Hambali e Hanafi e Shafi Abou Hanifa ari yammirde yimɓe muɗum yo fir Quraan kono nde caggal par ce que ɓuyo faw rasiɓe ɓenni e taami hen ndaroy ko ɗon
ɗo hankadi goto fof yaari e mo bange mo ɓuri yaade ɗo jannagal no kadi aɗu hari wonde ɗe gemi ɗume wona e gandanma tandanɗaɗi takki ɗesi habde fof mbi gandanma o yami ɗum ɗon o wi nanaɗo nana koye yimɓe fof yimɓe ɓe fof ɓe gona ara sabu priorité soto ko yoɓe ñam ar ɓe priorité ñamɓe maɓɓe ɓe lew ɗum allah ɓe mbima kama yiɗa jannguɗo yiɗi o ko yañuɓe diina wona jiɗo yañuɓe ko ara ɗo alay sago ɗam to bange malikan ko ɓen ko gawmiyankoɓe ko ɓuri hewɓe gawmiyankoɓe yani ɓe ɓuri tentini ar ko ngandamaɓe lislam ko leeso hen yo yimɓe ƴew hen ko naati fof hankkadi araɓe mbawi hekki ɗon kono ɓe ɓuri tentini ko arabiyanka ene feewi hay defti maɓɓe ɗum woni ɓe jiiɗa e yimɓe ko wayno ganduɗa turki en bangladesh en sri lanka en ɓeywa indonésie en ɓeɓe fof hano sa prix ɗemɗumen ɓuri duuɓi temedere Quraan o fof hande hay yaɓɓuɗa ɓe diina ɓe jangi jamo ɗemɗo maɓɓe ɗemɗo maɓɓe tan jangguiɗen eɓe janguiɗen ala noon so tawi e wawi koɗi en jangi ɗo Pulaar ƴeewe professeur anglais jilɗen en ƴeewe professeur français jilɗen en ko gotum e mbaɗɗon arab ɓe cukoto ɗiɗo ɗemɗe keɗiɗiɗo ko noon ɓe cukoto arab mbaɗɗi hen kono ɗum wona himɓe man ɗum waɗi araɓe kuutoraji ɓe feewi araɓe ɓuri kuutorade ko africain yiyama han ɗo yimɓe ɓe woni yimɓe wontude ar ɗum waɗi araɓe feewi e jatini to bange gandana gawñantaka ndeka sen kali affaire guinñantaka guinñantaka ɗanɗa wona ɗo fetal fuɗɗi ewa joni noon enen ko jiɗɗo mbattuɗo ko alay sago noon ma jangge wonde fetɗum ɗo ko golle ñamo siwoɗɗo e neɗɗum hen ko golle ganndama tende nayi ponno ɗernaɗi fette ganndama tendel ɗam ɗo e fette ganndama campagne guɗaɗi jangirem eyi ɗum noon ɗon yaade ɗiɗo addunaji Allah jarama jarama ko musidɗo mon Moussa Diop eyi on jarama so gonti feccidira kono fof yaltina miijo mum miijoji kadi hen saahaji ma contradiction wona kono men ɗum ko jonde andude dañi ɗum noon kono fof ɓe mbawa joddade ɓe ƴeewa keso mum mbawa won siggede e ɗum ɗon ɓe itta garuji kala ko fati e kosam kamɓe ndendira professeur Farisina Ga bismillah
arnam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Dendagal arɓeɗo hande e ndeɗon ñande mawde mi famni goto fof inde mum yettode mum suka e mawɗo debbo e gorko mi salmini on e inde fedde men fedde environnement Sénégal kadi fedde men kawtal fedde ɗe woni deftere Abou leader. Mi salmini on kadi ɗini galle men mo nedduɗen mi rewtotoɗo madame Fatman Siri ɗo ko galle Allah galle men ko gonga kadi maɓe galle ɓe kamɓe galle won ɓuri hen fuuta ko neɗɗo mbawa arde kono hay mawne men Boubacar Kane kam bonnuɗo jooɗnade hande fedde men namdade ballodiral kono goɗɗo ko gandu ko ɓuraji ceeɗi ko fatmata haali ɗum waɗi noon ɗum noon andi gamde on bagge en calmini gonɗo o sababu ɓerɗo jaɓi judɗi woni ceerno men Abou Sih. Abou Sih ɓe mo andi ko moƴƴi ko gorko moƴƴo wona ɓe deftere tan windi ɓe windi deftere mum sakkitorde furtude huftitinde adde ɗo tawi ko min ceerno Aliou Ba jimi ko hande ɗo wonɓe mbembino ɗum ñande nen firno ɗum ɗo ko mbaɗɗade min jettite ɗum sabu Allah sabu minen ɗenɗiyonɓeɓe leñolmen holno waɗde ɗum woni komin duwi hen ko kono min kay dañi wona an gasni golle kadi minen ɗum noon goni jettira ɗon timmude men so ɗum yawti e calmini haybaɓe aada arɓe o fof e limata en calmini haybaɓe men diini eɗen gardina hen noon ceerno men ceerno Madani Tall e ɓeɓe jeni ɗo e mawɓe jeliɗo e jeni ɓen eɗen calmina kadi eɗen ƴetti gonɗo sababu garɓo ɗon ɗo woni miyam mata oya o reyde o waɗa ko médecin li ko kanko noddimi en kalda ha mbawi fayde ko jeɗɗi jeɗɗi haala dusita ko jeeto tan kawnaki e erama ɗiɗi waɗde e leñol men kadi kawral weɓani ko adi fof ko wiide kam ɗe ɗo ñalaade ko ñalaade mawde teskiniide yeekittaki miyoto hen kadi Ceerno Abuu Sih a fetti jaaji jaaji moƴƴo noon wona jaaji jaaji neɗɗo waɗi ɓe mbaɗi en yuɓɓinaa ko sen yoɓi jaaji moƴƴo wona Boko Haram ko waɗi en ɗo ko hannde ko waɗi fayda ɗum ko Qur'anul Karim ɗum ko Pulaar onon ɓuri anndu seeɗa tan jooɗi ɗo min kadalam yoɓe yaani toɓe mbattata won noon men andi kam fulɓe ɓooyi e l'islam sabu wonde ko mbaɗɗen ɗo hannde ɗum koko gila heccanki haɗe hanki e hannde ara seeɗaɓe fof cettimo enen jetta Allah enen jetta no feewi eɗen jetta kadi pelle balluɗe ɗe haa ɗum woni waɗamo yaa miji haali e godal e donemal kam fof jettama jaara sabu wono koye laaw mbaɗa ɗumen fayande ɗume laaw a ruttat ɗum ɗo wonno ɗo wona kon foti heddade ko defa e fayande rottati kono ko defa e ngaandi ɗo wiyete ndal ɗo ndal e nder Pulaar ko woni ndal e nder ɗemni e nder hoore to ngaali wona toon defete ha ɓenda ngaali ni jiɓanira mum wonko gandal ko ɗum woni ko defi nden defande noon jooɓiraɗo kañum wonno defata kanko deftat tan deftere makko nde nani nde deftere nde o deftani en Abou Sih ƴettoy ɗon kayne deftani en defte ko deftuɗen ko ñaawate ko gite ñaawate ko noppi jeeɗoyde koye nder ɓerde yahata caggal wuuro kono fayande nde defade rotta fayi ko gaɗa wuuro
ay deftiɗe anndo a deftiɗe ɗemgal men ngal noon tawni toon jomiraɗo subhanahu wa taala wi wa jaalna min al mai kulle cheyin hay mbima ɓe ƴeewa Pulaar wi ɗo Pulaar anne holko mbiɗa jomiraɗo wi kala ko tagmi gurdinko ɗum ko ndiyam an holko mbiɗa namdi Pulaar tan naɗore naate am adi fof ko wuurata ko wi ko wuurat won ko wurni ɗum ko wurnata ma wuurata waɗe wawa wurnude kanko woni guurɗo o wiya geno fulɓe mbi geno firata ko guurɗo guurɗo o wuuri koye gurdam makko mbiyeteɗam gueɗam ɓe ittani hen ko wiyete gueɗam wuurata on ko ƴiye jam kala ko waɗi ƴiye jam gurdam mum wiyete ko gueɗam sa naati funnage ɗum de puɗɗiri ɗum ɗo wi tan paani ko funnage taw hirnage o kam mi yeehi hen puɓɓe ɓe fof paani funnage duuɓi ɗiɗi lebbi jeetati ndeɗe witta ɗemgal ngal ndeɗe gaddinaji goɗɗi ɗi toon mi wawa famde ko toon tawɓe a nanata hanti tan neɗɗon mbima gurdam enen ko gurdam mbiɗen koɗeten ɗo wiyete ko wuuro kamɓe gurdam maɓɓe wiyete ko ngeeɗam koɓe koni ɗo wiyete ko ngeendi ayi tawɗen fof ko ndiyam ayi ndeke kosam ndiyam ƴiƴam tan ko ƴiye jam fulɓe mbiƴantata koye nder ƴiyam kono science yeddani kullo ndeke ƴiƴam ƴiyantata koye ndiyam ndeke so wiyama ndiyam ko diƴƴe ƴewtenenen hoɗe diyemeje he sabu jam yamam ɗam ko ndiyam dow rucci o wi wa yuhirata bada mawtiha ayi walla wa yuhirata bada mawtiha o haali ɗo joni hayat goɗɗo gurdam goɗɗam ayi ɗiɗo ɗiɗi hunde wotere wurata ɗumen ndeke diƴƴe ɗe maɗe gona ɗiɗi ɗam ɗo ndiyam so lewru leydi ndi maayi wurtini ɗum ko ndiyam ɗam fulɓe mbiyata jam yamam onon fof on meeɗi nande mawɓe no mbiyande ƴiwonde ko jam yamre jam yamam ɗam e ƴiye jam ɗam wona gootum kadi fof noon koɗe diƴƴe kaye ɓiɗa ɗam ɗam koko ndiyameɗe kono wona gootum wadde noon ɗam ɗon ndiyam ko ndiyam ummota ɗam to cuurki dow toɓɓa toɓɓe cewɗe lappo e leydi heyna toɓɓa haddiɗe ɗum toɓo kono noon ko wurnata woni ko e nder leydi ndi ko ɗum ko wiyete ko baade ɗi waɗa koɓe wiyete baade mawɓe nen toon baade waadede hay goto wawa ɗum fewde ono goto men fof so welama fewde toɓɓede wadde gande ndeɗo ɗiɗi koye Quraan ƴettoyde ɗum wintoyde ɗum Abuu Sih deftere ma ko tagi ɗum welti ko sawtoyol ma no waɗi neeji sawtol ma no weɗi heɗaji somi nani neɗɗo goɗɗo wi o kam ɓundunki goɗɗo wi on o kam ko fuutotoɗanki ɗiwo hoɗo jaayi Fuuta o mbela ko waaro warattiya sabu ɗemgal ma e wattede ponnuɗa ɗum hakkude ɓeeɗo goto fof no nana hen ko nana fini yaade leydi no teeƴi wallahi mbiɗa welto en jamma ñama barikalla machallah en sampar joni paade koye ɓurtude golle ɗe siftinde tan ɗum ɗo koko leñol fof foti wadde goto dari waɗi ɗum so goto dari mo waɗi ni leñol fof foti wadde yo leñol fof tinande goto o ko waɗi ko kala gonɗa noon namdi sate ورتل القرآن ترتيلا te janga qur'ana e deggodiral sesa taw ina labti